kanko Donald Trump. Ko ɗum andi ɗo koreji ko ni nowela waɗa tawde jabbi ɗum. Ma yaade to hande woni seeɗa waya télévision. May koreji ko. Min kadi mi dara sibi jam. Ɗum tunu andi Europe piji ɗi wona facile. Eni en ɓandu ma ɗum laɓoyama. No ko gurdam nango no way to ni. Donc Europe hay sa ala goɗɗum nene. Kono ɓandu ma ɗum jalba e cellal wuuɗi. Donc hade so yi jama fo ya fala lede porto kadi sa wakkili ka heɓay. Donc ɗum ɗon fof ɗum duwa gurdam tagaɗo ɗum duwa ɗum raisonné ɗum piji ɗon quoi. Fami. En kadi pusunti yawgol ɗaɓɓa c'est parce que la andi ko ɗum aden acciga andi ko no fewndor ɗon kono a son jaaki ɓayɓe wiye toon kotoɓe kaɓalejo aynan fen mi son jaaki nene Europe ɗon andi nene ko nedi nde c'est mari nedi kala ko yewta heɓe nene laaɓa donc min première fois jippago Europe ngol min ko debbo werni ƴetti ɓiɗɗo maɓɓe ɓe dankori lawa ɓiɗɗo maɓɓe donc hande ala ko yimmitira ɓe ɗon sina ɗan andi c'est parce que ɓayla yoɓi barki mum donc min tortomo kala ko ɗum barki makko mum de fami donc ara la weltani o moƴƴa yo gandu kadi ari fuu so aden jokka to ngo bonni sinano gollande hoore mum yeekoy bi ko ngokkora mum ɗon donc ara si ɓerde mum taƴi a wedditaki kadi non ɗum ɗon hay fusneni ɗon a wedditaki e am ɓaynami feno non nene papa ma en kadi yeru ko wonɗa addude kon fof hiɓe hendade emin ñama yaha hiwroyoɗaɓe ɓe ɗaya noon aɗa waɗani o seene ɗo hen o non en non witte ɗum ɗo sala jam yaha europe fof maɗa inchallah noy ɗon jam kani miɗo e jam waytuma innano ɗon sella on sikki ɗum ɗo ñayti ka hay fi buy ɗum fof fayde ɓuylan addugo ɓayo wiila mi aɗa ɗon faala yidelam ma tum yara kay ma wonti profita ane ɓoyi tan kadi ala ane ɓoyi nano yarete goɗɗo si yeehi yeggitata wonɓe ɓaawo on tigi aray na ko jonnata kon toon si a ari on tigi kadi yiima andi kadi no yaruɗa kaɗi sina a waynaki goto ɗum min fof waray hakkille amen ɗeno e makko on ɗuwa ɗuma ma si tawiɗa e jaam kono alhamdulillahi rabbil alamin aya mi yiiɗa e jaam ontine jaam ne alhamdulillah mi tawi on kadi ɗomi jaam franchement mi hannda ko on ɗum haɗani nde ko ala miɗo heɓude komi ñaama mi ala yangade on no wate e ɗum ɗon tun ko buy kono gore jam o woni ɗo imo e jaam ɗum kadi weltontama ɓayo arta e leer ɓe o ɗortanni non ɗum noon ƴettanano haaji mi yewtinon piiji buy mi yewtinon piiji buy minimo ɗo weddito ko ɗum ɗoni ga si tawi ɓi feere kadi wallitoɗama non si allah jaɓi ɗe yewti wallito ko giɗomano mo yiɗuma ɗe yewti piiji buy nani bamano yiɗuma muradu moƴƴo himo yiɗuma himo yiɗinmi ɓay si a yii ɓe goreɓe ma fof ko kanko tu woni wedditaki o leere ɓe ore wallanmi ɗo bugol kala ko mi mabori de mi nulay an kadi ko arɗa ɗo siɗa mari feere hay naɓugol mo aray wallitomo non si allah jaɓi ne ɗum ɗon fof ko ƴettande ɗum feere donc ko miiji ko nga ɓerna saga mi alanta goɗɗo ɓay a ala wolande inde a jombay ma a jombata aɗa ndaarde min aɗa ndaarde hunde lawaki kam ɗum andi ɗum ɗiɗi na wonde ka to wi moƴƴa e ça va ali sala jaɓi andade ma yata Est-ce que no min e wawa yaade mi yacci joni mi continue mi yawta ko joni kikide ka sa to e nodde ok merci ok quartier ɗo wonɗa ko ɗo mi o et ɓay mi annda mo wawma yiide ɗum waɗi simi landi quoi ko ɗo mi ni ko ɗo mi jam kono e ndema nde min ko kadi ok min ko kalsimi fait min ga ko ɗo meɓami yandi mais bon aventure on quoi joni e mbiyaw ka non non désolé c'est bon voilà yiw seeɗa quoi ça reste dérange pas trop quoi acci hakke mi anndama o fon parce que ɗo andi ɗo rewɓe ɗum andi
une fois que c'était woni goɗɗo anda o ende kono noon timmima andala mais en fait nakiteli ɗe yiyeɗeɗa ko ɓerde eya goɗɗo trouve a piima ko welama naturellement comme ça c'est jamais en fait kadi mi darnirama ɗo fi ko boni en francement depuis mi arti mawɓe amɓe no jokkiɗam fi mo jombu ɓayen futti ɗo yiɗi landoma an kadi quoi e jomba Jomba. hara fiança kadi voilà ça tombe bien donc haray natti ko boni jandema en fait la besoin andugol ma trop kadi anda mawɓe anda mawɓe amɓe parce que ko fi dewgal mi falama franchement fi dewgal Ok. Ella comme tu dis c'était ko gonga wonɗa ara ko réalité joni mawɓe am ɓen ko liiɗo aɗa ɗawa yaade liida gira e baɓe am fof ok ça tombe bien min kadi birama ɗo ko mine woni ɗo donc c'est pas grave yo mbiyette numéro ma kikide mi déplace on min nena yiide mawɓe ma ɓen quoi mi yewto pour te rassurer que ko gonga mi woni quoi c'est bon je suis désolé voilà jonna numéro ma on quoi la faute est vraie là-bas c'était conseil quoi ñañande ko mi wiyata leyto kabama fottama e jeune jo kadi en fotte makko o noddira woni wo daw noddilam o yimrilam o landilam koko quartier ɗo mon min ko ɗo mi woni ok on lawo kan kadi koko quartier ɗo wonno yomi joni o joni ko extérieur woni woni ɓaali komo arti mini awa problème ala oni wo o faalam joni mo numéro am ni no watamo joni numéro o no kanko naafi ko boni maɗum mani wo kanko o dewgal sunna e farilla faala e balla jarama ko ɗum ɗaɓɓayno de ay noni noon ɗannolanda ñamude noon ngammuru wanga ɓaya hoɗiroyno ka ɓenna joni kono guertakere jam fona gotum hay sa comparade ɗiɗɗiji dewgal e kele yaaji ɗum na gotum kañine noon anda ñamude amuru wanga kono ɗum ɗon fof ko fiñu daaru andi gonga ɓe a jokka sama kala mi jokki sama kala ko hangal soobe ka mi sikki do o si tawi noon joni mi heeɓi ko dewgal sunna e farilla hiɗuɗola mi jaɓata on ɗon jambala on ɗa hooli on ɗon ka soobe jokki joni laaɓay ɓawni ko dewgal faala o nenange babal no yahay ka maɓɓe yo so tawi ko soobe o jokki gore jangon jaɓuɗon de o nandi de andi en sonti ko alvin kaari sina wonnete nomi mi anda on ka quartier ɗo de sono ara kare ko ɓayontumari enen koye togo so haray ɓayoynima ko arɗo haray ko yawno hari kilotu e ɓornotone ɗen min noon mbaringoɗan noon siɗon ɗum annike min jaɓay gore jango jaw miɗo tawtuma ko ɗum nini faala de ma o men ɓen ko ɗum faala ko jomba e naɓay hey ɓe worɓe jokkugol ɓe fikkele yaaje ɗum ko lannata an kadi ko contraire bama tu wonɗa wurde min mi seli on min noon miɗo andi kaydi makko ɓuuɓi ɓay goɗɗo ari faalaɗo ari kaydi makko ɓuuɓi ɗum miɗo andi dewgal sunna e farilla ngal de jogui ɗum joni la am arde ɗon ko anani nara joni ɗo ayadi ɗum accu yewtenga alisina a ala jaɓde yewten depuis arɗa ɗo ko ñan hande iɗa yaani ɗum ɗo jango iɗa yaani ɗum ɗo en ala heɓde no yewtere ɓeɗa arkaram duwaɗiki mi arnola dogude fiyo o yettugol o tan ko port mais ɓayla gandiro e pettuga wonɗo golde ka port sali o ɗumajo transitaire jo ka port